weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to darula haramayni sarifayni duɗala ceerno wocci abdoullahi touré duɗala ceerno aliou diawa to kerma sara daru moderne mo alhaji saydou nourou tala kon waktu yoni ha to bureau abdourahmani ka to immeuble keɓe e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardedi kabruji men to leydi sénégal subaka altine hande o fuɗɗima baccalauréat mo hinde technique e ndera leydi sénégal kala to leydi mauritanie jaagoɗo ndema leydi ndi holliti wonande aɓe keeɓi ɗo e duuɓi joyyi ɗoftude remoɓe leydi ndi ha leydi ndi wawana hoore muɗum to leydi mali laafaji mbulaji jango wannogo e dow men to diwan Tombouctou laafa mbulawa gota wasen fittanum taw ko jeeyaɗo toon to burkina faso jeetoto e mabɓe gañima hen to leydi guine Conakry yaadiɓe fndc yaadiɓe ufdg woni landa selludelen diallo ɓe kolliti ɓoyata ma arte nder leydi guine selludelen diallo gam heɓanade sungoji paaɗiɓe teskima hande o aɓe kewendi no fewi to leydi Côte d'Ivoire to ɓooli kewɗi jippiɗi toon to yippugo jeeyi sababu hanki yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen kabruji men mana wen ha to burkina faso niger nigéria benin tunisie soudan ha to irsia kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala jaam kawis kiiɗo hen lekki ari dow men woni gorel te hewɓe ceetima ene jara hen ne daña hen aafiya hay wone ñabbuji goɗɗi ɗi jangtonoka e gorel teya ɓe ceetima e muɗuma ko wayno dogam site kame yoga e ñabbuji goɗɗi yimɓe yanoɓe taw saboto ɗum ko ñabbuji goɗɗi ɗi keptinaka gandaka tawo gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en to kordi noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellol ɓandu maɗa ha mbiya alhamdulillah an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗor ɓandu wulor wandu sukara neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje puƴƴiɗo tonkuɗo yaade jama e juma jokkodire gorel te joni keptina hoore maɗa an neɗɗo lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma jaaɗa donka heɓtinde hoore maɗa gam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorel te sa yeehi to site internet mo gorel te a waɗi www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko haala e gorel te so tawi ko tongode gorel te gonɗa ko leydi sénégal jokkodirta koye mamadou gaydo 77 128 23 46 so tawi gonɗa ko dakar amadou isma ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa ko Wourossogui Habi Seck mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa ko Touba Moussa Diagna 76 678 72 08 so tawi gonɗa ko leydi France Harouna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawis gorel te e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde sappo e ɗiɗi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karalagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba jeheten ko ha toon to Madina Diaƴɓe galle ceerno Hamdou Rabbi Diadia ko sunare mawde woni toon to Madina Diaƴɓe kami umma islamique kala ɗum ko hanki jaltugol aduna ɗum ko hanki tinede jaltugol aduna taw ko ceerno Alhaji Mamadou Bocar Diathia ɓi ceerno Hamdou Rabbi Diathia yalti aduna ko toon to Mboura hanki o jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal en ɗam ceerno Hamdou Rabbi Diathia to Madina Diaƴɓe e dendagal almuɓe ceerno Hamdou Rabbi Diathia e dendagal umma islamique kala ha tenti kadi ceerno Boubacar Gaye mo ganduɗa ko guiɗo galle o ko almude ceerno Hamdou Rabbi Diathia eɗen nelde duwaw dendagal ɓesgo kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yalteɗeno ko toon to Mbour en keɓani andu noon honde o wirete toon to Madina Diaƴɓe keddotoɗen koyon fannu jeheten ko ha toon to Matam so tawi koto Matam eɗen gandi woni toon ko Farba Boubou Gaye ko iwdi muɗum woni Adama Gaye kam woni joom Matam piilaɗo Farba jawɗo Farba Boubou piilaɗo Farba joom Matam gila tan ganduɗa Farba ya gala gila tan 15 woni duuɓi kitale yalti aduna hanki o yaltiri aduna ko duuɓi 95 jayde Weltare TV weltare ɓeɓe fof en nelde duwawa dendagal ɓesguji Farba Boubou Gaye lasli Matam kala e dendagal Fuutankagal Pulago kala on jaltaduna hanki woni Adama Gaye nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nanamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ñalawma hande o fuɗɗima baccalauréat mo hinde technique e nder leydi ndi Sénégal kala on bac noon ko bac yaruɓe woni fannuji technique golle cuɓaɗe oɗo ñalawma hande kono kadi ene jertina yimɓeɓe to banggue guyka yogay sifa ciggam e oɗon fanno jagorɗo jangde towde mo leydi Sénégal woni Moussa Balde nde o bismam yewtere jouri hanki o holliti wona nde ɓoyata puɗɗitogol jangde dawrowe e duuɗe jaaɓe hattude leydi Sénégal ha tenti noon toon to UCAD woni duɗal ngal Cheikh Diom ngal ganduɗa ene heela ne duppa kelgol bongol no fewi kono o holliti tardata ɓen étudiant ji fodɓe kay jokkude jangde men ɗum latoto ko caggal julde taske gartaten koye sarɗiyanke mo Benno Bokk Yakar woni Ami Ndiaye ñiibi hewɓe kollitino wona cowiɗo kono laatima ñande aljuma nde o ɓesni ɓinguel gorel ɗum ko caggal daroɗe ndeɗo henna hittande fitinaji bannoji toon to sur sarɗeji ndo leydi Sénégal ha sarɗiyankoɓe ɗiɗo pire pimo toon hen goto ko hello goɗɗo fettima koye reedu kanko on woni keptiɗo ñande aljuma nde mbiye tan yo jomiraɗo wurnu barkina Dakar gore caggal kay nde hewɓe gulliti walla nde salup dogowɗo no oɗo saaha ne jogui caɗele technique no fewi horejo leydi ndi waɗi no wino ni so tawi kay ko walliddeɓe taw koye bateau mo salup baɗɗo fayida bawɗo yaade hakkude Dakar kame gore taw koye lié touristique yahoɓe kala saaha wi noon Mountaga Sy taw kadi ganduɗa oɗon bateau ne jogara nawde kene wona 350 neɗɗo e nder muɗum taw hen joɗorɗe 76 joɗorɗe ko VIP taw kadi ganduɗa ko martaba tataɓijo jaaduɗo e jamanu biyeji ɓaleji ɗum woni ko teta kene tolno e 1 milliard ko préje franc CFA taw teti ɗum ko brigade GPR mo Thiès ɓen mbawi fawde juuɗe men e nayo taw koye gollotonoɓe e ɗiɗon biyeji banque woni fo biyeji ɗi ganduɗa hen goto ko Sénégal najo guurɗo to Kavere kam gembata ɓen kam rokkataɓe produit ji oɗo saha noon loskoji goɗɗi ene jokke ɗiɗon fannoji jagorɗo tourisme leydi Sénégal woni Mame Mbaye Niang waɗi conférence presse muɗum o holliti wonande nder haalande makko won gonɗo to Europe gorko mo ganduɗa yooɓi kene tolno e 600 euro gam wonande 600 euro gam on mo yeeɓi o duppanamo galle on mo jogdi caɗele fo ɓettini oɗo sahana ɓe goni koye loskoji luggi no fewi ko hooli on holno arde e ɗeɗon gueɗe kala to Touba ceernajo mo Touba woni Serigne Mountaga Mbacké Bassir waɗi konngudi muɗum ñande aljuma nde sanga 15 heures ko nden wayaltini haalande makko o holliti kala ko fati e banggue dillowo politique o natti yidde ɗen gueɗe kala e nder wuuro Touba kala ko fati banggue bureau wote
yo yaltine wuro ngo hankali ni wonata woto wonata dillo to bangi politique waɗa ci wuro ngo kala e juuɗe bay faalen nde mba tambade nden kay kisala nokko no feewi ɗum jeeyi sababu ko teskede e kala saaha wonande seppoji ene keewi waɗede nder wuro ngo ko wona ɗum ko kadi kelgol e gueɗe paade ɗin fannuji kala ɓe kolliti wuro ngo ko wuro laaɓal wuro diine wuro Cheikh Ahmed Bamba kala ko wona ɗum fotani laatade ɗon wo ƴetti ngal ɗon pellital koye nder nde ɗon a haalande keddotoɗen hande koye leydi Sénégal toon to Dias gendarme ɓe pawi juuɗe mumen e sagataɓe nayo taw ko waɗaɓe trafic ko fate banggue gaz tawama mabɓe ñiɓirde mabɓe taw koye puulayir goto ɗo ɓe nehata guertoɗe ko toon ɓe moftata ɗin gas uji gam wahlidde ɗum walla ustude wadde hen eɗen gandi en gueɗe kewno ko tonto leydi Côte d'Ivoire hewno wadde on trafic noon yettima ha nder leydi ndi Sénégal 125 bouteille ɗum woni ko tawa e nder mabɓe hen 90 bouteille gaz taw ko 9 kilo noga 55 ko 12 kilo 55 ko 12 kilo en wonde autocar goto nayo mbiyam hen teɓe hen goto ko koɗo wona e wuuro he jeeya wona e leydi he jeeya ɓe nanga ko toon to Banja ɓe tawi e juuɗe ɓen gendarme ɓe loskoji enen jokke ɗiɗon fannoji jeheten ko ha toon to Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo wonande toɓɓoli jippinode toon ñande aset jawtuɗo henno dañi bonnude toon to Sunnatu taw kadi bonni toon gueɗe kewɗe ma artan en hen musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar mi salminima no fewi mi salmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe weltare TV weltare ɗi fulɓe amdu diine ma. Sar Abdullaahi Saar oɗo jamma aset ɓenni ɗo ene wiyeten wona alerte sappo ko lewru ndu ko ƴiwode mawde waɗi yadude hendu heewi doole ɗum saabi ɗon ɗo wuuro men Sunnatu fodde galleji jeetati woodi ko boni hen ɓe hen ko cuuɗi ɗi sengeje ɗe jiwi ha laaɓi yaadu e leɗɗe ɗe kala nande kadi ɓe hen ko cuuɗi huuɗo huuɗo ko foof saami leydi ɓe hen ko caleje pewnoɗo fof boni ha laaɓi kono kadi fodde kolje 4 maayi hen hani e mbawlo gotu noon kadi eɓe jogino case de santé ɗon ɗo wuuro men Sunnatu case de santé o ko huɓere nde kañum e sengeje ɗe foof jaadi foof saami e leydi noon kadi on jamma nden ƴiwoje toon to Madina Tuat hedde 1h30 jamma ko nden ƴiwonde waɗi kono kadi jamguel ƴiwonde wawi yande e galle goto fodde kadi on galle e galle ɗiɗi takkino ɗum kanji kadi mbawi sumde fodde cuuɗi 10 mbawi hen sumde kono kadi kanji kala hay ko wonno nder hen hay hunde wawande yaltude saabu jeygol hewde ɗum saabi fodde motoji ɗiɗi cumri hen jon kadi fodde on kalis mo mbanno e ɗin cuuɗi fodde 1jeetati ujunere ɗum foof wawi yadude e gon cumu kono ko hamde rabbil alamina toon to Sunnatu e toon to Matuwat hay fittande wotru heddaki hen ko ɗum saabi cukkomer commune Madina Gounass wawi wadde jillu toon to Sunnatu waɗe jillu toon to Madina Tuwat gam yiide bolande nde kono ko etade wadde hen ballal makko ha timma noon kadi ɗon ɗo wuuro Madina Tuwat ɓesgu kala wawi yaltude etade fewnide ɗin cuuɗi kala joguiɗo hen huuɗo joguiɗo hen simon joguiɗo hen kadi tuufeje wawi addude ɗo fodde gam etade wallidde ɓen sumraɓe ɓen bonniraɓe beele kamɓene kadi mbawa hebde nokku ɗo goni beele nde wonno koye ndungu faya noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare TV weltare ɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi ɓeɗo hen jayiraɓe hen kala en duwanima ɗumen yo jomiraɗo lomtin toon to wuuro teddugo wuuro ngo ganduɗa wuuro moƴƴo barkingo yaadugo jamanu ko on takkusana yoni ha to nder galle ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba sen giwi toon jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe hol kabruji garani en to Ziguinchor e ko taari ɗum kala oɗo kikiɗe hande assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hetto e weltare TV kabaruji garanɗin ɗo e nder Ziguinchor jeeyten ko to e palol dande maayo to e kay heeɗi ceero men ceero Amadou Tidiane Alpha Mamma Sile o wi omo duwono ummatul islam fof o wi omo ñaagone Allah subhanahu wa ta'ala kala goto men ɗo woni yo Allah newnan ɗum beele ina daña sunna layya o mbaɗi sunna o ko ɓuuri yawde e yaccade omo ñaagono en Allah on jaam o wi omo ñaago kadi enen kadi haal pulaar en Sénégal e Mauritanie omo ewno enen fof yo en gon gotum yo en ƴeew ko nafata leñol men ko yen ƴeew ko nafata leñol men ngol mbawen wonde ɗum mbawen wallodirde enen fof ko ɗum nafata en
hoto en ceer hoto en gabbo e ko nafata en ɗum noon omo juuro omo salmina omo ñaago duwaw omo nelda duwaw so en garti ɗo e nder jiga sor jeyete ko to e Cap Skirring eɗen gandi violence o ko waɗi ko tourisme en de kamɓe fof ɓe kolliti ɓe jalti nokku o ha laaɓi ɓe pewti leyɗele mabɓe ɓe mbi kamɓe nde ɗo bonande ɓe ganda ɗum ɗo feewi ɓe ganda ɗo haaɗi ɗum waɗi kamɓe de ɓe kooti kamɓe Cap Skirring naɓe noon liggotoɓe hande hôtelaji eɓe gonde caɗele nde wonno e ko hen ɓe jakorino julde mabɓe nde kono noon ɓe gandi kam hikka julde mabɓe nde jograni welde so no min ɗon jeeyi to e Sédhiou eɗen gandi rewɓe plateforme ɓe jooɗima toon ɓe kolliti kamɓe de koɓe remoɓe kono noon ɓe ngala matériel ndema ɓe ngala awdi ɓe keɓani hay hunde eɓe noddi noon ministére toppitiɗo ndema o yo waw wallude ɓe ko ɓuuri yawde yaccade haaɓe mbawa dañde matériel koɓe ndemri ɗeɗo guese ɓe kolliti kadi awdi ndi kadi eɓe jiɗɗi ara ko ɓuuri yawde yaccade nde wonno asmane o ñirɓinima no feewi ɓallima tobde ɗum woni koɓe kaali eɗen gandi hande de kadi kilo darkas o omo telli no feewi ina wayno ko wonno 70 arti e 5 kamɓe de commerçant ji ɗi ɓe kolliti caɗele mabɓe hikka de kam campagne mabɓe o ɓe jiitaki hen koye mabɓe ɗum noon ina wayno mataw ko hikka koni tan kadi Allah addiri weltare TV musidɓe Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Ziguinchor jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yo Allah ko walde jaam Amadou Isaga Keɓe en mbi allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina sen giwi to Sénégal paɗen koto Mauritanie gattaten koye météorologie nationale mo leydi Mauritanie teskede oɗo saaha Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée guleki mawki no fewi ne teska ha tenti noon Sénégal Mauritanie Mali oɗo henna diwan kala ko guleki kewki doole teska hen wonani jamma wonani ñalawma a wifotako a joɗotako a darotako a lelotako kala no mbaɗɗa elle ma wi guleki ɓuuri ɗon woni hen ƴakkata ko glace a yiilato ndiyam ɓuɓɗam ha tampa a yiyata firgoji kay ñallata ko huɓɓude 24/24 hay ndiyam ɓumnude ɓumnata a yiyat tan ulluɗine pirlo ala kala ko jiyata mbatteji doga ha naata e nder cuuɗi ngam guleki ki teskede oɗo saaha mo gonɗen ɗum noon ko wasiyade tan cukalon kono nde curate mawɓe nde curoto moni kala nder hentoto yaltude gueɗo hen nangue wiiden yara ɗum jokkoyde enɗam walla ne yaaha duwoyade walla goɗɗuma rentade ɓuuri safrade kono kadi météo national mo leydi Mauritanie no hollitiri ɗe balɗe ɗiɗi garoje ma guleki ɓeydo e nder leydi ndi ha tenti ko wayno barakna asaba gorgol guidimaka yogay nokkuji goɗɗi kala nde tawno guleki heewi addude koye kenedde musɗe no fewi mo jiiɗa kala koko ɗasɗi ne yoomi way tan kono sellani taw ko guleki nanggui ɗuma eɗen mbiya tan yo jomiraɗo honcanen addana men ko heeƴi e meɗen to leydi Mauritanie keddotoɗen union wonande ɓeena étudiaji janggoɓe to université supérieure taw kadi komo islamique hanki mbaɗi ñalawma dokkirgol ƴiƴam ngam artude e rokkirde ƴiƴam nafoore wonde hen kame ɓuural gongal hen ma rokkir ƴiƴam neɗɗo ma anda tampuɗo baɗɗo accident gasɗo ƴiƴam walla neɗɗo jogornoɗo heddade hen kala ma ƴiƴam ma yaahi e muɗum waɗanma nafoore kame ɓuural kala ɓe erima noon heddiɓe kala ne mbawata wadde honno ɓe mbaɗini nde tawno rokkirde ƴiƴam way kono rokkude gurdam ni jagorɗo ndema mo leydi Mauritanie woni Yahya Wuldu Ahmed Al Waqfa hanki waɗi haalande mum o holliti gouvernement mo leydi Mauritanie ne heebi no fewi wallidde campagne ndema ɓiɓɓe leydi ndi ɗo e duuɓi 5 paaɗi kala ko fate banggue matériel uji ndema e gueɗe ɗe kala fandare mabɓe noon ko leydi Mauritanie nde wawanta hoore mum hirande mum taw wonani jiggoyo kala ko fate banggue gueɗe guura ɗum woni fandare to banggue maaro gawri lugguimaji ko fate ɗen gueɗe kala aɓe daari gam wallidde leydi ɗo e duuɓi 5 gam heɓanade oɗon fanno hôpital militaire to banggue cellal ɓalliɓe kolliti ñande aset jewtuɗo e no ɓe jiiti lasli rafi AVC guila tan ɗo fuɗɗoto feñje jomum aɓe mbawi faabade hen jomum taw rafi o feeñoyta e jomum walla ni tampinoyta e jomum ngol woni go hôpital militaire walla ni hôpital e nder leydi ndi wawde yitude oɗon fannuɓe kolliti ɗum ɗo henna kadi jiiha koye taɓal mangal to banggue wonande safara hôpital militaire taweteɗe nder leydi Mauritanie toon to noksoɗa sarɗiyankoɓe
toɗɗaɓe taw kadi koye sumgoji sappo e tati lewru me mayduɗo hen ndu kene tolno temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom sarɗiyanke toɗɗaɗo taw hen temedere jeeɗiɗo jeeyi ɗum ko landa laamu kaɓe mbiyata landa insaf taw kadi ganduɗa ko landa ñawoje walla ni keddi rewi hen ko landa islamiste en woni landa tawassula ɗum noon ɗin sarɗiyankoɓe toɗɗaɓe ɓe jogori lulade lulde mabɓe ko sappo e jeenayyi nduɗo henna lewru gam toɗɗade président jogoɗo ardade so sarɗiji ndu leydi Mauritanie jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingolamo leydi Mauritanie holliti walande joƴƴinede e golle mumen e joɗorde mumen taw ko ɓen suɓaɓe e nder commune aji mumen ɗum waɗata ko sappo e nayyi nduɗo henna lewru woni alarba paduɗo henno ko nden mairuji ɗi joƴƴinte kame goldi men kala e nder leydi ndi Mauritanie ha ɓuura wawde wadde golleji mumen hajjiyankoɓe leydi Mauritanie laana men ɗimma yeehi ɗum ko caggal jagaɗo gueɗe diine leydi ndi ɗoftiɓe toon to Bowal laaɗi diwaje ngal tunsi ɓen hajjiyankoɓe hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e nayyi jettima toon to Madinatul Munawwara gam timminoyde farillaji mumen mbiyaɓe tan lawol jaame ɓuural woni hen puɗɗima yaade jaam e cellal e kisal ujunnaje 4 e nogas Mauritanie toɗɗi gam nawde ɗum toon to wuuro teddungo walla leydi teddundi gam timminoyde farillaji mumen al akhbar le gouverneur de la banque centrale de Mauritanie waɗi jilum to Allemagne ɗum noon jogade miiji yidde waylude biye banque mo miila ujunere uguya gam wattude ɗum haytine walla watte biye goɗɗo ɗum noon ko caggal nde wanno waylo gila 2 janvier 2018 laamu gonnoɗo hoore ni Mouhamadou Abdullahi Saar koye gon miijo oɗo saaha gouverneur woni e yaade wiide jayde al akhbar sengi wi to leydi Mauritanie paɗena koto leydi Mali hewɓe kolliri weltare mumen ñande aljuma ɓennuɗo heno hakkude Kayi Bamako garuji gonɗi ɗon ko rewɓe e sukaɓe worɓe mawɓe kala jalti ene poɓɓa kelle ne jabɓo oɗo hen train mo ganduɗa ciftinɗoɓe gila ko ɓooyoydi mamira mabɓe tanira mabɓe babira mabɓe ɗannotonoɗo e kaɗo hen laana jordi kala gar ka kornat moni kala adde ko yeyata ɓeɓe guerte ɓeɓe mango ɓeɓe ndiyam ɓeɓe caaf ɓeɓe ɗum goɗɗo kala e goɗɗuma ɓe kolliti artude e miccade ndiɗon mbadi mbanude welde Mali e nder saaha muɗum hewɓe hen kolliti e lewaye mabɓe kono koyɗol yiideɓe kaɗo hen laana jordi ene watta wadde yangara hakkude Kayi Bamako ɗum ko caggal nde laamu ngu hollirno jagorɗo yangara maɓe puɗɗo kay golle mabɓe ñande jeenayyi nduɗo hen lewru aljuma jawtuɗo ko nden ka korne kala gar ka dari ka nawi yimɓe hakkude Kayi Bamako ɓe mbi noon ma gueɗeɗe kala jokku ha ɓuura wawde yaade ene gasa makko wawa yettoyade ha to Sénégal beele kadi ɓuura newnude yangara no wano hankini laafaji mbulaji burkinaɓeji taweteɓe e nder leydi Mali kene tolno e laafa mbulawa goota wasi fittandu muɗum hen jeetato gañima ɗum noon koye jangu waɗede sara complexe mo beera waɗɗani Tumbuktu ne feewi siftindon kene tolno e sappo e ɗiɗi ujunere ministre laafa mbulawa ne tawi nder leydi Mali kene tolno e temedere capanɗe jeetati e jeegom wasi hen fittan ko guee 2013 ha yettiɗo ɗo jaraten to leydi Mali sumgoji référendum tijjaɗi sappo e jeetati nduɗo hen lewru hanki laatima taw kadi wooti hanki ko koñinkoɓe leydi ndi état majeur armée leydi ndi kamɓe koñinkoɓe kala kamɓe kala ɓe gooti hanke tawtorede colonel Sadio tawnede colonel Sadio Camara on tawtorama ɗum ngol godgol hanki to Bamako bureau ji jeeɗiɗi Kulikoro ko bureau ji jeegom Sikasso ko sappo e goho bureau Ségou ha fayma Markala kame Bafa ha fanama Yuwaru kame mofti e nder nokkuji kala Koro Dangaru Ansogo Tisita Labzanga ɗiɗo hen nokkuji kala hanki armée leydi wooti hen wotoji ɗi kala dewi hen lawol kono suwa taw limede fadete ko ha sappo e jeetati nduɗo lewru gueɗe kala ndimde lawol gotol jeeyi sababu armée leydi ndi suɓede yoya wotoya ko ha wawa jogade nden kay kisal ɓiɓɓe leydi ñande ñalawma wota wiide eyi walla ala sengi wi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry UFDG eɗen gandi ko landa yaadiɓe sellu Delen Diallo wi biyeteɗo Kele Modou Yasan tew holliti
wonande ɓe ɗamini selludelen diallo ɓoyata ma arte nder leydi ndi seftinon sellu wayri leydi Guinée no feewi holliti ɓoyata ma o nartude tawno hande o UFDG ko landa hewka doole no feewi gandi oɗo saso ɓe keɓima ngam sumgoji tijjaɗe nder leydi ndi ala kay bawɗo hadde ɓe laamade leydi ndi ngam o saaha jogade ɓe darde timmude ɓattade ɓe wonande ɓesguji leydi Guinée kala jagorɗo Guinée affaire étrangère mori sanda kuyate o holliti wonande capanɗe jeeɗiɗo jeenayo ɓiɗɗo Guinée najo gueltinaɓe toon to leydi Sénégal nangganoɓe e seppoji bannoji toon ha nawa to ambassadeur mum leydi Guinée tawete to Dakar hewɓe sukaɓe worɓe mawɓe kala gartirama toon to leydi Guinée oɗo sanon ɓe goni koye loskoji luggi no fewi beele ɓen artiraɓe ko leydi Guinée ɓe jeeya walla ala saabu holliti hewɓe ne cooda kayitaji leydi Guinée mbiya ko Guinéeji taw jeeyaka ni e nder leydi Guinée to Niger paɗen Niger kene tolno e temedde jeenayyi e nogas e go établissement taw ko école hakkude secondaire kame premier ko ɗum woni ko udda e nder leydi ndi wi biyeteɗo Ibrahima natta to taw kadi ganduɗa kam woni jagorɗo jangde leydi ndi ɗum noon ko caɗele ndenka e kisal jeeyi sababu ha ɗen gueɗe gudda to Côte d'Ivoire gendarme fawi juuɗe mum e tato ɗum fawi ɗum koye nokku biyeteɗo Tassale ene tawi nder préfecture mo Morocco ro ɗum noon nde nanguira ko drogue kewɗo no fewi kame haalis kewɗo no wonde fetelaji kewɗi taw koɓe wuyɓe bandiji mawɗi no fewi ɗum ko caggal nde laamu ngu dari haɓade kala ko fate banditisme e nder leydi Côte d'Ivoire to Côte d'Ivoire keddotoɗen yippugo hanki ko toɓoli kewɗi jippi toon ɗin toɓoli noon jeeyi sababu ha ɓakke kewɗe mabbi kene tolno yimɓe joyo mbasi en pittal men jagorɗo tambiɗo oɗon fannu waɗi toon jillu muɗum to Burkina Faso paɗen to Burkina Faso armée leydi ndi holliti wonande yaltini dingiral haare kene tolno e nogas e ɗiɗo taw ko ceɓɓitiɗo ɗum ko Sara Djibo nokku mbiyeɗo Fetto Koɓa ko toon ɓe mbara wi état major général armée leydi ndi kono kadi ɓe mbawi tetude toon armée ji kewɗi no fewi taw kadi armée ji joguino ɗum ko ɓen ɓe puftinno e gasɗe mumen taw kadi ko ɓen hattotoɗo wi noddirteɓe jihadiste en to Nigéria gouverneur de la banque centrale kam jagga to Lagos waɗa e lana ndi wawa nawa to Abuja ɗum ko caggal wonande nde Bola Ahmed Tinubu ƴetti lefol laamu ngam teskede mo kanko on gouverneur wa yaltinino ken tolno e milliard ko préje dollar ngam ñamlude ɗum banque biyeteɗo Africom banque on banque noon guila nogas e 4 avril to waddani hen haydari labɗo ceer ɗum jeeyi sababu ɗo sa omo wiya teɓa mo tawe e juuɗe wonande ɓen nanggudemo beele loskoji goɗɗi mbawa jokkude hen to Tunisie jillu gardiɗo union européenne toon to Tunis ɗum ko ñalawma hanki o sifande milliard ko préje euro ngam wallidde laamu leydi wonande Tunisie to banggue faggudu teskidena wonande Tunisie faggudu leydi mum ne yatirno caggal no fewi ɗum ko caggal yontere yawtunde hoorejo jagorɗo leydi Italie waɗin toon jillu mum ɓe dañi sifudir toon cifande mawɗe no fewi gueɗe dendade faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to Soudan balɗe ɗiɗi gasi ha laaɓi haare dartinde jeygue fuɗɗitima e nder Khartoum ha e nder leydi ndi kala piyanɗe mawɗe nanama e kala banggueji ɗum ko caggal ɗin généraux ji ɗiɗi wonɓe foɗodirde laamu leydi Soudan to Afrique du Sud toni kadi teskama ko yerɓande leydi e nokku biyeteɗo waɗɗani Johannesburg ɗum ko sanga 2h jamma kene tolno e 30 secondes kene wona joyi piccal ndiga ɗum woni ko yerɓi hen ha galleji kewɗi jerɓi hen hollitama noon wayritinede hono ɗeɗo henna gueɗe to leydi Benin waɗi recrutement ko fade banggue sukaɓe kene tolno e ujunnaje joyo suka gam wallidde armée leydi ndi ndenka to banggue wonande rende keeri leyɗele men ha leyɗele ɗe ɓuura jogade ndenka e kisala jeheten ko toon to RCA woni Centrafrique kene tolno capanɗe jeegomo laafa mbulawa taw ko jeeyaɓe toon to Tanzanie kañumen jaltina leydi ndi ndiwa yokkode leydi mumen maɓe ndewiri noon ñawoje ɓe nanguira ko ƴeɓadeɓe toon sukaɓe rewɓe tokosɓe yande e mumen taw nawnoɓe toon ko fiyande jaam beele jaam duumiɗo ne arta e nder leydi RCA woni centre Afrique jeheten koto joolam jaɓeri Italie waasi gonnoɗo hoorejo leydi mum laaminoɗo kene tolno e duuɓi 9 leydi ndi on mbiteɗo
wiyo taw kadi ganduɗa ko jaranoɗo e duuɓi capanɗe jeetati jeegom kam wasi fittan subaka hande o Iran jillo Brahima Rais hoore jolidi ndi e nder état ji tati taw koye Amérique latin to Venezuela Cuba ha fayma toon to Nika rago ko ɗen nokkuji tati o yilli ɗe guuri ɗe leyɗele tati o yilli gam ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele mabɓe Ukraine holliti heeɓiyanki bombardement e laanel ɓen faabeteɓe taw koye barage pusanoɗo ha galleji kewɗi jooli yimɓe tato mbasen pittali men yimɓe sappo gañi hen ko wona ɗum ko koninkoɓe leydi Ukraine ɓe kolliti ɓe tetti guure jonde taw kadi ɓe duñi wonande koninkoɓe leydi Russie hayso tawi woni kan haala lamnani ɗum koninkoɓe leydi Russie caggal nde kolliti kañumen ne bombi otoji mabɓe kewɗi taw kadi otoji bombannoɗi e nokkuji kewɗi to Pakistan ko toɓoli mawɗi gaari toon ene garde keneli mawɗi no feewi jeeyi sababu hakken tolno e nogas jeegomo fittandu heddima hen sappo temedere capanɗe nayi neɗɗo woni gañiɓe hen sappo e goye neɗɗo ne tawe less kuɓeje oɗo saaha ene gafte toona musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garaɗen kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena